ko mi holli on kon ɗo, haray kala noone bano Aadama mo ko haanani ɗum kon jumpa. On ɗon hay si tawi ko ɓiɗɗo président on woni ko faggitanii mo, ko tentinangol on, haray men waawataa jooɗaade fii yo ɗum ɗon wonir ni tun waaloro ni. Men daroto, men dankaranno haa ko haanani on tigi kon, tigi tigi on o hetta ɗum ɗon. E haray min ko min woni Aissatou Tigi Danki Diallo, ko min woni présidente o ONG, maanaa mojobere nodditirteende Appui à la résolution des conflits conjugaux, Masiraɗum Arka. Ko min woni kadi ko halfinaa ko innetee kon genre équité ka Conseil national des femmes et filles de Guinée. E haray no fowtiniri non, e ko ɓuri e ɗuuɗude kon kala marɗo tigi tigi on mawɓe, marɗo tigi tigi on needi, taway si yii ɗum ɗo, taway ko huunde ŋalɗinde, hulɓiniinde, yurmunde. Ɓayti ma mawɗo goɗɗo, e si tawi ɗa teddini mawɗo ma on, sa yii siga ɗin piiji ɗon no fawa e mawɗo goɗɗo, a taway an kadi no meemu ma wonkil kin. Ko tippude e ɗum, ɓay men yii ɗum, min tentini lan, min wonani lan ŋalaw, wonani lan tigi tigi on mettu ɓernde. Naam, mi anndaa noon ɓayde nganndi ko fewti dardanagol sonnaaɓe won ɗon. Mi anndaa ko ɓay on yii ɗum ɗon, ko honɗum e eɓɓoore ƴettuɗon fii mum? E ɓay mi yii ɗum ɗon taw aranun ɗum, ko waɗugol wano woowiri noon, ɓay ɗon anndi o aala Facebook, e ko innetee kon tigi tigi on réseaux sociaux, koko wona huutoreede. E buy no huutorde noone no huutori o, kono menen e nder cippiro amen ngol, meɗen huutorde ɓayti ma no waawa layinde kumpital ko ɓuri e yaawude, waawa hewtude duwaaɓe hewteede ɓen. Ɗon anndi wano tinirɗo noon, haray ko Conakry waɗi, enen hiɗen ka Saare Labe ɗo. Ɓay ɗum waɗi ko ɗon kisan mi waawi weeɓitude ɓataakuru telen ma ka compte am Facebook. Mi holli wondema huunde nde wonaa haanunde, huunde nden ko haanaande dartaneede fii mum, ɓen hetta haqqee mum on. Ko goonga on sonnaajo faggitaniiɗo ndun muraadu, woni ko holli wondema wo himo ninsi, wo yo jamaa o yaafano mo. Kono taw si kon ko o ninsi ɗon, kon ko o tori yaafuyee ɗon, maa ko yimɓe ɓen woni dartaade kon inna okkay ɓen conci e ɗuma, taw si ɗum waaway ittude ko wiyetee kon haray batte ndimankaaku maɓɓe ngun. Hannde on vidéo maanaa on mbodo ɗon, layi e nder aduna Allah fof, ɓay hankin e jemma on fof hanko fewndi ɗo, ko live ji wona waɗeede, tigi tigi on tumbondire, ko wonɓe leyɗe porto Europe, Amérique, hanka leyɗe Afrique ga woni e tumbondirde yewta fii ɗum ɗon duka, ŋerma tawa tigi tigi on ɗum ɗon wona huunde haanunde. E hiɗon anndi wano mi holliri noon jooni ɗo, aala e réseaux sociaux on tentini noon o Facebook no huutoreede noone wo noone. On nani? E neeɓaali ɗo kadi, ka tawɗe yii suka kadi, telen ma ka Saare Conakry toon, si tawi mi fayaali ko Lambañi, on kadi ko yana e mum, wiya yo nunnu wondema hii ko ngujjo, himo ari wujjugol. Tippude kulol ngol o wondi ngol, o wi'i hii ko ɗum o arno, fii wata yimɓe ɓen saamu e makko, sola mo wonki. Ɗum ɗon fof e yii, ko tippude hannde kono mi holliri noon, no huutorireede aala on, no huutoriraa o. Ɓee ɗo kadi ko ɗum ɓe ƴetti kisan téléphone ji maɓɓe ɓe filmi. Kono mi tanƴini si tawi ko marɗo haqqil, enen e wiyay wondema si seede alaa haqqil no ñaawa. Mi innataa wondema e yummiraaɓe ɓen no faggitani, ɓay hari mi alaa to, mi wiyataa kadi ɓe faggitanaaki. Kono no wona woniri, wano wona woniri. No ƴettitiri muraadu ndun non, wonaa no ƴettitirtee. Woodayno e eɓɓooje goo ƴettaaɗi hara na weeɓitir, parce que si ko mawɗo makko kanko waɗa siga ɗin piiji haray welataa mo. Tigi tigi on huunde nden men weltora, men weltaaki, meɗen cippirande fii ko haanani sonnaaɓe ɓen kon. Haray na kadi senngo wooto tun, ko goonga ko Conakry waɗi, ɗimmooɓe amen ɓen ɓayno ton. Meɗen tanƴini kamɓe kadi ɓe waaway men wakkilanagol wano men dartononi non telen ma Labe ga ɓe darto ton fii ɓen kadi yo hettu haqqee mum. Taw si e wullitande iwtira e ɓaawo. E ɗo tigi tigi on kono mi holliri on non. Menen ko men faalaa ko yo wulli ko yo sonnaaɓe ɓen neeniraaɓe men heɓu ko ɗowti ɓe telen ma Saare Conakry ton fii yo ɓe waaw wullitaade ɓe hetta haqqee maɓɓe. Mi wonaa mone gooto e nder cippiro an ngo. Kono non kala waɗɗo ko faggitani bonnugol ko haanani bano Aadama kon, haray ko ɗum ɗon menen men dartanto. Ɗum non wonaa wi'ugol ko siɗɗo an, naa wi'ugol ko siɗɗo goɗɗo goo, wonaa wi'ugol ko leƴƴi leƴƴi. Ko kala noone bano Aadama faggitaniiɗo sakki ko haanani kon bano Aadama tentini weeɓita dimankaaku makko ngun jiiɓa mo. Wano no yiiruɗen non hankin, haray menen men tawtataa ɗum hannde, men tawtataa ɗum janngo. Haray ko men daroto ko fii han goonga o yalta. Telen ma Conakry ton meɗen tanƴini pellet Alla na tagaaɗo. Ɓe daroto kamɓe kadi ɗimmooɓe amen ko ɓe innata kon activiste. Fii yo ɗum ɗon laaɓu pos han tawa ɓen sonnaaɓe ɗon, ɓe hettay haqqee maɓɓe on. E hoore ɗum kadi, e wonana jamaa goo misal, hawjugol, weeɓitugol kumpite ko weeɓiti ko telen ma ka réseaux sociaux. Jiiɓa ndimankaaku jamaa on, bonna ɓeynguure, ɓay pellet hannde. Hay si o yaafi, yo torike yaafuye on, hay si tawi o fawaama e hoore makko, pellet hiɗen anndi haray batte mum on ko wiyetee ko mbarme on haray no ton. E ɗon anndi wano ko ɓe wiyata kon, haray ko ɗum buy tanƴinoto. Kono menen men tefa marɗo, men tefa tampuɗo, men tefa koko mi holli on kon ɗo. Haray kala noone bano Aadama mo ko haanani ɗum kon jumpa. On ɗon hay si tawi ko ɓiɗɗo président on woni ko faggitanii mo, ko tentinangol on, haray men waawataa jooɗaade fii yo ɗum ɗon wonir ni tun waaloro ni. Men daroto, men dankaranno haa ko haanani on tigi kon, tigi tigi on o hetta ɗum ɗon. Ko mi haalanta jamaa on ɗo, haray en tant que personne ko tawata haray na fii activiste maa ko wona ko bano Aadama wonduɗo e haqqille mum ɗen. Ko mi innata jamaa on, ko e buy watta yili e noone no ɓe woni huutorde non réseaux sociaux. Ɗum addaama no nafi moƴƴa non, kono noone no on tigi huutorta non, no waawi ukkude on tigi e erreur, no waawi ninsinde on tigi, bonna mo haaju tigi tigi on. Ko mi innata jamaa on yo watta yili, siga ɗin piiji si waɗi, ɓay haray pellet na an tun hiɗa mari seedeeɓe, haray wattane yili hara na ko woni wo weeɓitira no weeɓitira wo ka réseaux sociaux. Mbodo taw bano Aadama, weeɓitugol ɗum ɗon taw, ɗum sariya mawɗo leydi men ndin hino yaggini ɗum e baŋŋe goo ton. Kono ɓay haray mi alɗanaa han ton piiji ɗin, kono miɗo anndi ɗo ko pellet hi ɗum ɗon hino toŋa, hino haɗa, hi kadi hino toŋa pellet fii wata waɗu, si waɗi kadi haray no woodi ko on tigi fawetee nder mum. Tentinii non si tawi on tigi yiɗa noone no yi'irɗen non hanki, haray ko ɗum mi innata jamaa o yo watta yili e no ɓe huutorta non o réseaux sociaux. Merci. On njaaraama.